أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe saktere men Dakar FM mo capanɗe jeenayi e nayyi toɓɓere jeenayi min calmini on goto kala inde muɗum e yettode muɗum alhamdulillah rabbil alamin eɗen jogui kadi weltare mawde no wowi wade kala e saaha yettade jinnaɓe men ceerno Salif Mouhamadou Saydou waddude makko yewtere men wiyetede andu hoorema. Andu hoorema noon ko yewtere nde ganduɗa sosade e nder Dakar FM guiltande ujunere ɗiɗi e sappo e jeegom nde radio ngo daari guila nden andu hoorema sosa Allah waɗi ene yaaha ha oɗo saaha heptinama e nder radio ngo heptinama e nder wirde nde bandiraɓe kadi ene beltori ɗum kala e saaha andu hoorema yahata ko guure ɗe ceerno Senthi walla ɓen mawɓe wurtunoɓe to radio men Saydou gurdigal moƴƴal banggal fayida bitten ɗen gurdameje mabɓe sikke ala jaltinen julɓe naftoro oɗo saaha jinnaɗo men ceerno Salif Mouhamadou Saydou Haydara ɗo wuuro men Darou gila duuɓi ɓooyɗi ɓe sahabaɓe ceerno goto o rewe muɗum o yetti ɗum o yewride mum on haalni mo gurdam muɗum to janggui to rewi ene jikku radio mo Saydou fo mo jogui omo joƴƴinani julɓe omo joƴƴinani rendo ngo wawi ɗum naftorade te ande hoorema ari Allah waɗi jokkodirema konko ceerno Salif kala e saaha en ara ɗo makko ɗo ene ƴetta ene saktana julɓe ene ƴetta ene saktana bandiraɓe wadde noon yewtere andu hoorema en jogo weltare kala e saaha joddade makko kanko ceerno Salif Mouhamadou Saydou machallah mo ganduɗa hande o julɓe foof en gandimo julɓe kala en nanamo ko almudo ceerno labɗo tabarkalla machallah mo ganduɗa yimɓe foof ene beltoro nande sawto makko ene beltoro andodirde e makko ene beltoro hayni joddade e makko ndeɗo ko ɗum ɓuural ko ɗum ɓeydade bandiraɓe kala e kuuɓal ene jetta karalla men Adnan Thiam mo ganduɗa kala e saaha kam heewi karalla wonde karalla men e nder yewtere nde bandiraɓe foof ene belto hano haalde ni ceerno Salif sukaɓe ma almumma ɓiɓɓe ma kadi gaari no gowi ardude e maɗa waddude ma ɗeɗo jewte pattam laɓe ɗe ganduɗa saɗa yewta bandiraɓe jiiɗa deƴƴa te haala ka ne laaɓi ene labti kadi ko kalta ko ko ɗum kanŋe mo ganduɗa kala ɓiɗɗo dental ene fuɗɗi ɗum andude ene fuɗɗi ɗum nande ene fuɗɗi ɗum famde ene fuɗɗi ɗum naftorade kañumne janggo e jaam ayi ɗum heddo e nder aduna he janggo e jaam so yiiɗi ɗum yewtidde taw en yiiya ɗum en heddi wawa ɗum yewtidde ceerno Salif Mouhamadou Saydou winani ɗum kadi ɓenna e nder aduna he yawta e nder dendagal ceerno Salif bisimilla bandiraɓe en kettima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Salif. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين كان أحمد سمبلو أدنان تام من دروتا ونسلمنا جورا دي كده كيرنا من سينا كان أحمد تجاني بحر رضي الله تعالى عنه إذن دانغال أسرة مكو فمي مكو صحابة مكو من جورودو من كلمنا من بلتي كده الحمد لله كويد من إيقاي أنن ديدو إيكو وانا أنن فوف yo Allah yob on moƴƴere onon ɓe ganduɗa ko e élément radio o gonɗon oɗon gara gay daiman dartude ko wayni alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Ahmad Sambalo enen walillahi alhamdu ko kalen ɗo ko fof Allah ina andi ko sabi Allah ina andini kadi ko ha julɓe belto kadi alhamdulillahi rabbil alamin kala ko kalten hen alhamdulillahi koko sellina koko ndaara goɗɗum ɗum ko yewtidano ha winda inde fuɗɗa yaltinede alhamdulillahi rabbil alamin jantagol ɓeɗo yimɓe Allah moƴƴuɓe en kaalino ɗum ko e dewe Allah moƴƴe jeeya ɗum waɗi min e mon fof mbatten ɗo ko golle ɗe ganduɗa ko sabi Allah yimɓe kadi so kettima ɗum ɓeydo famde ɓeydo weltade ɓeydone kadi werdude e dental he ɓeydo yidde dental ngal ɓeydo wonde e dental he ɓe ɓeydano ɓe natano hen e dañano nasiri hen alhamdulillahi rabbil alamin woodi mawɓe moƴƴuɓe ɓennunoɓe so tawi ɗum ɗon windano ka joni jejjitama ɗum ɗo noon so ina haale ina siftinde yimɓeɓe alhamdulillahi rabbil alamin min noon ko ɗon darimi ko ɗon daranimi en beele alhamdulillahi rabbil alamin en daña hen welede ceerno men radiyallahu taala anhu ceerno men ceerno Ahmad Tijani e dendagal ɓesgu makko ko en khadimeɓe makko ko en militaire makko ko e jihadi dari ɗen ɗum waɗi alhamdulillahi jantagol ne kadi ɓe moƴƴuɓe Allah ɓe ceerno wonduno e ɗum ɗon kadi goto foof ande ɗum ina moƴƴina feewi joni garɗen ɗo joni ko ceerno Oumar Sall ko neɗɗo moƴƴo kanko daña ko 1908 to Wuro Sidi lasde o ko Ɓoki Jawe
ceerno Oumar Sall ko 1908 o feeñi aduna to wuro Sidi dasli makko ko Ɓoki Jawe jinnaɗo makko o wiyete ko Cheikh Mouhammad Saïd Sall on kadi woni tokoro am woni inde Sidil Haji Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu koye rennoɓe alqur'ana o jeeya kankone kadi o jangi alqur'ana ko ɗon tigi ɗo jinnaɗo makko o tigi ceerno Oumar kanko ceerno Oumar koɗo jinnaɗo makko ɗo o jangi alqur'ana ha o renni alqur'ana ɗum ɗo noon so tawi ina won ko tindini ɗum ɗo de tindini wonde kamɓe koɓe suudu gandal koɓe suudu alqur'ana koɓe suudu sunna koɓe suudu tijaniyankoɓe ɗum ɓe doni ɗum ga mawɗo maɓɓe e mawɗo maɓɓe fof garɗo fof rona ɗum e mawɗo mum sabu jinnaɗo makko oɗo yettode wodani Allah Allah hokkino ɗum ɓiɓɓe nayo kamɓe fof ɓe ndeni alqur'ana kanko ceerno Oumar Sall jinnaɗo makko Cheikh Mouhammad Saïd Allah hokki ɗum ɓiɓɓe nayo kamɓe fof ɓe ndeni alqur'ana ɓe moƴƴini alqur'ana ɓe moƴƴingol alqur'ana noon ɗum ko gandal mum bange ko moƴƴinde jaltirɗe alqur'ana moƴƴinde harfeje ɗe anda oɗo harfu holto foti lelade e hoto woni ɗum waɗi ɓe jangi ɗum ɓe paami ɗum ɓe moƴƴini ɗum kamɓe noon musidɓe makko ɓe kanko ceerno Oumar ko ceerno Ahmadou ɓiɓɓe makko ɓe kanko ceerno Mouhammad Saïd ko ceerno Ahmadou e ceerno Oumar e hoore mum e ceerno Mahmoudou e ceerno Abdoullahi taare ɗe ɗo inɗe taare ko ɗe moƴƴi ɗum ɗo ko Ahmadou ɗum ɗo ko Oumar ɗum ɗo ko Mahmoudou ɗum ɗo ko Abdoullahi ɗeɗo de ko inɗe moƴƴude malaɗe cakkitiɗo o noon ceerno Abdoullahi o hawri e ceerno Abdourahimi Talla e ceerno men ceerno Alhaji Ousmane Thiam rahmatullahi alayhima to Suwayni kanko o cakkitiɗo o Abdoullahi e no feeñiranimini noon wonde Suwayni ko nokku kimmunoɗo e alqur'ana ko nokku jangirɗo ko ɗuɗal mangal kawnigal moƴƴal no feewi on sanga e alqur'ana e jangoɓe alqur'ana ko ɗum waɗi tawi yimɓe alqur'ana da'iman yimɓe jangoɓe alqur'ana ɓe ina pandito ɗum ina ngara to muɗum ina ngara e nokku Suwayni ɗum miɗo hawra e hafizeɓe qur'ana moƴƴuɓe hewɓe taw ko toon ɓe jangi ko ɗum waɗi noon alhamdulillahi du'al Suwayni ngal Allah waɗi e maggal barke no feewi ɗum waɗi noon joni ceerno Ahmad Samba ɗo eɗen poti ruttade e alhaali mo gonnuɗen e mum o ɗum noon holɗum ɗum woni gurdam makko e sifa makko e jikkuji makko kanko ceerno Oumar Sall ceerno Oumar Sall ko minal awaili alladhina ataw ila al madinati ko e yimɓe ɓe ganduɗa adiɓe arde to Madina Gounass ko e adiɓe kadi e ceerno radiyallahu ta'ala anhu o wi tawi on sanga gurdam Madina yarata ko duuɓi 5 o rutti Fuuta on sanga noon o felliti hankadi ferande Allah nde wonno o yi gorko o no wayi o yi worɓe ɓen ɗon takkiɓe ɓe no wayi o felliti arde hankadi o fera laawol gotol o gasi hen ɗum noon o felliti ferde ko 1948 on sanga noon ceerno nayi mo Ayni Madi Saradaka ɗo o wondi ɗon e ceerno Haadi Diallo ceerno Haadi Diallo ko ɓi ceerno Alpha Ahmad Dila mo ganduɗen o eyi on sanga noon ceerno ittimo ɗon kadi nawi mo Tuwat on sanga ittimo Tuwat noon o fayi Saare Kubba noon ko wuro ngo ganduɗa ina yana to bange nano Madina 1962 ɗum hawri ko e Daka Bustan hono no feeñiri ni eno labtiri ni on sanga o ruttoyi noon to Madina en 1979 o arti Madina ko ɗon noon o rutti ko 1984 o natti kanko ceerno Oumar Sall ceerno Oumar Sall ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo mo ganduɗa ina yinnomi min e hooram kaddi giggol omo wiyana sehel makko giɗo makko gondinoɗo makko cindodirnoɗo e makko Sharif Al Hassan o wi ya an on giɗam Sharif Al Hassan miɗo yiɗi ngel ɗo cukalel o wi miɗo yiɗi ngel cukalel Sharif wimo ko waɗi o wi sabu omo siftinami geɗe ɗiɗi somi ƴeewimo tan
ciftiranmi ko sukaɓe safal Mauritanie e omo siftinirami kadi inde ceernam Sidil Haji Muhammad Said radiyallahu anhu ay ni ceerno Oumar Sall wino an ɗum ɗonne kadi ko hunde wonde o ceerno Oumar Sall noon hono waade mo neɗɗo mawɗo e neɗɗo ganɗo e joom duuɓi e denɗo nde deftere Allah e moƴƴinɗo nde deftere Allah ɗe karfeje mum e ɗe ayeji mum e ɗi cimoje muɗum fof e ɗe hisbaji muɗum fof komo deƴanno kanko ko deejere ɓurannomo e haala o heewano haala e nder ɗum fof tawi kanko ko o newiɗo ko ɗaɗɗo jankinkiniɗo kulɗo Allah ko suuɗi e ko feeñi dewowo Allah ko suuɗi e ko feeñi omo ruuɗino aduna omo yondinino kanko ceerno ma ɗiɗo fof sifaji ko sifaji makko kala ganduɗo mo ina andi ko kalanmi ɗo ko noon wayi ɗum waɗi noon Mouhamadou Rafi'u Sow meeɗi wadde men invité to Sare Kubba o wi yomin ngar min gottoyo toon eyi ina jeeya e minen yanoɓe noddanoɓe ceerno Ahmad Tidiane Tahir ceerno Abdoul Aziz ceerno Aliyu Baro e ceerno men ceerno Ibn Omar ceerno e ceerno Abdoullahi Ba e ceerno Alhaji Mouhamadou Alhaji Wan wi Alhaji Abdoullahi Jool e min de min jeehi ɗon salmindemo tawde min gottima ha gasi min juurima mo min pokkiti hankadi emin duttitoga Madina min jeehi ha to nokku école o waɗa ɗo to Rafi o wonnoɗo o noddimi min nde o noddimi nde o wi miɗo wasiyo maɗo an aɗa to nder ɓernde ceerno o wi won toon woto dillu toon o ruttiti kanko ceerno Oumar Sall ko o wasiyinomi o wi aɗa to nder ɓernde ceerno won toon woto dillu on sanga o waynimi min serani e siftorde o wasiye te wasiye o ina feeñanami ñande fof ina yaltanami ñande fof ñande leer fof e seconde fof yo Allah yo moƴƴere enen fof eɗen duwanomo e gurdam ɗam e mayde nde fof Allah ɓeydinamo fof kanko de ko e moƴƴuɓe malaɓe o jeeya kanko omo jogui sukaɓe omo jogui Ahmad omo jogui Mahmoud omo jogui Abdoullahi omo jogui Mansour omo jogui Khalid omo jogui Mouhammad Saïd ɓiɓɓe makko rewɓe omo jogui hen Zeynab e Tijaniyatu e Mariam e Ummul Khayri e Hajja Ruqayyatu e Khadijatu e Mama Hawli e Aishatu e Aminatu ndar noon Ahmad Sambalo ƴewtudo de hol kanko no jokkiri enɗam e musidɓe makko bandiraɓe bandi ko hen ɓe kalanmami ɓe ƴeew o indiriɓe fof e o hokkiɓe koɓe poti hokkede gueɗal mabɓe to banggue enɗam e to banggue diine e to banggue sunna e to banggue tijaniya fof ɗum woni no nanirɗa ni jiyirɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Waalaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Saliou mo Seydou machallah nanama famama weltama gurdam ceerno Oumar Sall mo ganduɗa ko jinna ɗum ceerno Mahamadou Sall goto mo ganduɗen to legal ɗeyboro ko jinama ko saati cimtel mo wonno ɗo gurdam wonno haalede machallah en nani en paami en beltima nande ɗum tan ko ɓuural ko ɓeydare mawde tabarakalla machallah non ceerno Yaya Acca kañum kadi waɗɗani wonde kadi ko jeeɗal moƴƴo koye sababu ceerno moƴƴuɓe jeeya ceerno Sarif machallah kala hen lowre nde lowɗa kala hen nokku mo nawirɗa taw julɓe mbiya hani ɗo kadi fotani gasde fotani deƴƴede nde wonno kala hen ko wadde ceerno gollodira ceerno ko waɗi fayida tan ceerno Sarif jokken golle alhamdulillahi rabbil alamin wallahi haali gonga goto e mabɓe fof ina hata jinni émission no woruno ina hata jinno kadi e deftere no woruno ɗum ɗo fof ko mujazuji ko arabe ɓe mujazuji ko raɓɓiɗinade tan kamɓe gurdameji mabɓe ma sharhine inchallahu taala e a jarama no fewi ceerno men ceerno Yahya Acce ceerno men ceerno Yahya Acce o daña ko Dumga Rindiaw Bosoya Dumga Rindiaw Bosoya 1900 kanko e Sidil Haji Muhammad Saïd ko hitande 1900 ko neɗɗo mawɗo o jangi Qur'ana e wuro mbiyetego Jal Subalu to ceerno Khalid Jeew ko ɗon o reeni Alqur'ana
on sanga ummi ɗon o yehi to duɗal ceerno hamme baba talla ko ɗo ganduɗa ko ɗon o hawri e giɗo makko o moƴƴo makko sidil haji mouhammad bun said radiallahu taala anhu caggal nde o gasni ɗon jangude o rutti kadi to wuro maɓɓe to duumga on sanga noon jinnaɗo makko o yamirimo yo o rutto to hoɗorde maɓɓe to rinjaw walla o ɓado ɗum kam o wona rinjaw ko nokku mo ganduɗa ina wiye silla rinjaw on sanga ɓe cinki ɗon wuro wonde musidɗo makko o alhaji mahmoud alhaji añ ɓe ginni wuro ngo taybata sanga noon ɓe goni ɗon seeɗa o ummi ɗon o faati Sinthiou Boumaka min noon Mouhammad Saïd mi anda hol ko taknomo iwde e gora wuro ɗaybata e faatudemo Sinthiou Boumaka ala kono kam o eggi ngoya wuro o faati e ngoya wuro to ɓe cincuno to ɓe jeeyi Sinthiou Boumaka kono noon o waɗi ɗon galle ɗon ɗo Sinthiou Boumaka ɗo waɗi ɗon nokku makko e hoɗorde makko omo jangina alqur'ana omo jangina fiqhu omo ardoɓe e juma o so jomum ari kanko julnata juma en 1944 o immi ɗon o yehi Haay e haaliji makko e haajuji makko tan o woni ɗon kadi duuɓi 3 o waɗi ɗon kadi nokku omo jangina yimɓeɓe omo andina ɓe omo diine maɓɓe omo findina ɓe e sunna maɓɓe mawɓe e sukaɓe fof ha o tawimo toon noon on sanga giɗo makko o yakade hol on sidil haji mouhammad bun said radiallahu taala an on sanga noon on wimo jopanimo nde o forta arde ka Madina Gounass ɗum noon hawruno ko 1947 eyo wa fi akhiri tilka sana wasal madinata ko e cakket on nden ɗon hitande 1947 o ari Madina o yetti Madina tawi noon mo wondi e ko o wondi ko yimɓe makko e almuɓe makko ko ɗon noon o tawi ceerno makko o kaawu makko Seydou Cheikh Alhaji Ahmadou Baro radiallahu taala an ko ɗon o tawi kaawu makko ceerno makko jinnaɗo makko giɗo makko ceerno Ahmadou Baro radiallahu taala an taw noon joni hankadi omo felliti joni e heblitade o rutto kadi Haay ayi laawol ɗimmol kadi caggal noon o jooɗodima e ceerno Ahmadou Baro radiallahu taala an o yewtidi e muɗum kamɓe tan ɗiɗo hay goto e maɓɓe tataɓo ala so wona Allah ɓe jewtidi on saga ceerno makko ceerno Ahmadou Baro radiallahu taala anhu wimo min noon miɗo yiɗi perana Allah perana diine perana sunna ɗum kam mi yamirima ɗum mbaɗa ɗum kanko noon ceerno Yahya acci o hawa ɗum o ɓeydi jabde ceerno makko sidil haji Mouhammad Saïd o ruttiti ha joni Haay o wayni ina jeeya e ko hawni nde o yetti toon to Haay o wayni kadi almuɓe makko ɓe e hoddiɓe makko ɓe fof o wi kala jiɗɗo e am yaade to Madina yo ar yaada e am mo yiɗani fof mi sakkintini ɗum yo heddo kono min kam hankadi mi ruttima to Madina Gounass miɗo yaada e bandiraɓe am ɓe e ɓiɓɓe rewɓe ɓe fof eyi ene jeyani ko hawni kanko sidil ha ceerno Yahya acci nde o haalduno ɗum e ceerno Ahmadou Baro radiallahu taala anhu o yalti toon kadi o joɗɗo e sidil haji Mouhammad Saïd kamɓe tan ɗiɗo sidil haji Mouhammad Saïd wi min noon miɗo yiɗi perana Allah perana diine perana laawol Cheikh Ahmad Tidiane ayi ɗum noon hankadi o kanko ceerno Yahya o feliti o ari o mondi e nene men Mariam Yahya e Aminata Yahya e yoga e almuɓe makko ko wayno Mouhammad Darame e ceerno Cissé wono mbiyata Cheikh Cissé e Ibrahima Darame e ko wona ɓen e almuɓe caggal noon o yettima to Madina Gounass e fodde lebbi seeɗa sidil haji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu nelimo ittimo ɗon nawimo bonkonto faade to oɗo lamɗo gonno toon Alhaji Aliou Sambere taw on sanga kañum laami kanko foto makko woni ɗo mo jiyata ɗo joni o moni kanko Aliou Sambere on ko lamɗo mo ceerno horsinnoɗo ceerno
jinnoɗo ceerno no feewi kanko woni ɗo wonde ɓesgu makko kanko Aliou Sambere ko jinnoɗo ceerno ko korsinnoɗo ceerno ceerno jiɗimo ɗum waɗi noon o woni ɗon duuɓi 3 ko o woni toon ko fof omo ara Daarul Hijrati o ara ga o waɗa ga wadifa o waɗa ga asul jumati o rutito Bonkonto Sharif wimo ndeɗo tampere fof noon o wi joni min mi suusa bawɗi ɗi e ñaañoji ɗi e joni noon mi heɓatamo mi wadde wadifa te mi wawa woppude yamirore ceerno te kadi mi wawa woppude kadi joni wasde wirdude dental ko ni noon han kadi o woni ɗon e on noon saaha mo ganduɗa omo aranno Daarul Hijrati ko ɗon o jangini kam min alqur'ana no feewi ɗiɗɗon duuɓi 3 fof omo janginami qur'ana sabu Sharif Al Hassan accannomi koɗo makko ɗo yaha Madina Sharif Al Hassan wonanno toon yontere walla jonte 2 nde fuɗɗo artude Daarul Hijrati min noon Mouhammad Saïd alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Ahmad Sambalo mi yiyani hono no makko ni e ruuɗare e yondinare e moƴƴere e neɗɗankagal e ndimankago ko gorko moƴƴo no feewi wona e dental he wona kadi ko wona dental he ɗum waɗi so tawi eɗen binda walla eɗen jangto walla eɗen kolla walla eɗen joopo sahabaɓe Sidil Haji Hamad Saïd radiyallahu ta'ala anhu ko oɗo gorko ɗum woni hono no makko ni ko wayno ceerno Ahmad Hammad e ceerno Ibrahima Diallo e ceerno Saïdou Hammad e ceerno Hadi Diallo e cheikh Mouhamadoul Ghali Dia Kolda e cheikh ceerno Bocar Guiroyero awa ko ɓeɗo dey ko kanko o ceerno Yahya woni ceernam jinnaɗo am jiɗɗo kadi Sharif Al Hassan so tawi noon ko ha mi haalanma gonga kanko ceerno Yahya acce hakke ko woni suufiyanki ceerno Ahmad Sambalo o daarata non neɗɗo ha gite makko ko ɓuri leƴƴande wotere taw hippi gite makko ha saha ñande wotere namdi momi ɗum wimomi an mama an kay ko waɗi a darta neɗɗo gite muɗum o kuccodirta no feewi o wi baboyam o wi hay gite ɗe ene mbaɗana kippoɗe ne mbaɗana kippoɗe 2 a hippat ɗe saha fof hippu sa hippani tan wodat ko yolli hen awa ko ni o wonno kanko ko dewowo Allah muñɗo ɗum waɗi mami sarhinanma mi sarhinanma kanko gurdam makko ɗa e ɓesgu makko o carhingol ngol mi meeɗanima sarhinande e ɓe heddiɓe ɗum noon ko tafsil tawa an e hoorema a wawat ɗum famde kanko ko famille maɓɓe o ko famille gandal famille maɓɓe o ko famille gandal no feewi yimoɓe wawɓe haala yonima ko nanɗa e ceerno Hamme Baba mi yetti rabbi joom bawɗe ɗen gueɗe Peren Futalillahi en kanko kadi e Mouhamad Lamine Acce onne kadi nanɗon ko fedde amen dow amen kono taw ko musidɗo am no feewi omona leliɗo Madina ɗo omo waɗe am qasida mbiɗa waɗe makko qasida eywa ɗum noon maɗum ar joni kanko noon nde o woni ɗon ɗin ɗon duuɓi 3 to Bonkonto o eggi ɗon ceerno ittimo ɗon nawtimo Makka Koulibantang nawimo Makka Koulibantang ko ɗon o woni noon duuɓi 30 andi o juuti toon de on sanga o rutti to Madina Gounass caggal duttagol ceerno Ahmad Hammad o 66 o ari du'ade koye on saha noon ñaw o rafi heɓimo o natti nden hitande ɗum woni 1967 ceerno Ahmad Hammad o rutti ko 1966 kanko o rutti 1967 joni noon yone ko kalanmami ɗo ko wonde kanko ko o tedduɗo wonde kanko ko moƴƴo wonde kanko ko kawniɗo wonde kanko ko duuɗiɗo wonde ko pewɗo ko kanko woni jinnaɗo e nene men tedduɗo moƴƴo dewowo Allah ñan Mariam Yahya mo ganduɗa kañum woni jinnaɓɗo seremɓe men ɓe hoɗum on nen Mariam Yahya ko on woni jinnaɗo ceerno men ceerno Mouhamadoul Habib Ba ceerno men ceerno Mouhamadoul Bachir Ba ceerno men ceerno Mouhamadoul Kabir Ba ceerno men ceerno Alhaji Jalaluddin Ba Mahmoud Ba ceerno Alhaji Bun Salum Ba ceerno Alhaji Ahmad Bayel Ba ceerno men ceerno Sharif Al Hassan Ba
ɓe gondi e bandiraɓe maɓɓe tedduɓe ɓe yo Allah wat barke e maɓɓe kamɓe e bandiraɓe maɓɓe rewɓe fof eyo kankone kadi ceerno Yahya o ɗacci ɓiɓɓe makko omo ɗaccuno Ahmad Yahya e Aissata Yaya e Sala Yahya e Hafsatu Yahya e Muhammadu Yahya eyo walidatu hada wa walidati ukhtar min al-abi oɗo Muhammad omo leli ɗon ɗo Madina on noon Muhammad jinnaɗo mum debbo o ko Khadija wiyete Khadijata Dia on noon Khadijata Dia e nenam jiidi baba a fuɗɗi famde ɗo de eyi hewɓe pamani ɗum gandani ɗum toon to Madina eyi omo jogui kadi Aminata Yahya e Mahmoud Yahya Muhammad Siraj Yahya Ahmad Baro Yahya Hashimi Yahya Ahmad Tijani Yahya Muhammadul Habib Yahya e faade e famille oya mo kalan mami nane o wa amma bandiraɓe makko worɓe ko Mahmoudou Alhaji Mahmoudou Alhaji ene jogui Ibrahima Mahmoud e Muhammad Lamin Acc e Fatimata Mahmoud e Jeynab Mahmoud a faami ɗo kadi musidɗo makko goɗɗo on Aboubacry Alhaji on woni ceerno hamme on woni ceerno hamme kanko wiyete no Aboubacry Alhaji mo ganduɗa ko gandaɗo ko jimowo on kañum dañani ko on yimi gandanɗa peren Fouta lillahi e yetti rabbi joom bawɗe e goɗɗe e goɗɗe e goɗɗe ko kanko kadi woni premiére mo ganduɗa Sidil Haji Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu nelimo yo ya Fas o ƴeewa alluji amen ɗe no mbayi o rutto kadi minen fof min binda Sidil Haji Mouhammad Saïd lettre uji kala ne kadi bindowo lettre tawa deftere ala goɗɗo ala ɗon tindinowo mo ko min tan e makko minen tan e makko masalan kanko fof ceerno hamme o nawa oya o nawa carnet enveloppe kayɗe enveloppe o wiya windu ceerno lettre so a windi ha gasi tottamo o nawana ceerno kanko ceerno adi nelde yo yaa toon o ƴeewat lesuji amen ɗi ɗum hawtuno ko 1969 on sanga refti omo jogui miñirawo makko kadi goɗɗo no wiye Ibrahima Alhaji on ne kadi woni jinnaɗo Alhaji Ahmadou e Mouhamadou Alhaji e Abdoullahi omo jogui musidɗo makko biyeteɗo Hashimiyu o oɗo ne kadi dañani natti tawi ko suka wa amma bandiraɓe makko rewɓe ko hono no darirta ɗo ni Sala Alhaji Matel Alhaji Kumba Alhaji Boɗi Alhaji Rugiyatu Alhaji ni ɓe gonirno joni noon Sala Alhaji on ene jogui Yahya Sala e Aissata Sala e Ummou Kodde Sala amma Matel Alhaji ko on wodi Ahmadou Matel Yahya Matel Sala Matel Zeynaba Matel amma Kumba Alhaji on ene jogui Mouhamadou Kumba e Alhassan Kumba Jida Kumba Hawa Kumba wa amma Boɗi Alhaji on ene jogui Abdoullahi Boɗi Acc kañum tan ngel on ɗaccuno wa amma Rugayatu Alhaji noon on ene jogui Ahmad Rugayatu e Hammad Rugayatu e Aissata Rugayatu e Aboubacry Rugayatu famille makko o noon ina waɗi pecce alhamdulillah ina ɗo ɗo Madina ɗo ina ɗo ha Sillari Diaw to Fouta wassalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu machallah ceerno Sarif nanama kadi fama machallah kadi weltama ceerno Yahya Acce machallah koye sababu ceerno mawɓe dariɓe tiɗɓe machallah nana bandiraɓe o beltorima ɗum han hannirta ni non ceerno Sarif ko weltare nde ne ɓeydo ha joni de en ɓooyi wadde jewte en ɓooyi haalde sababu ceerno ko gande kadi en kalata kadi mami amen o Alhaji Ibrahima Gueye tabarkalla machallah bisimilla kañum kadi ko baɗɗo kadi ñamgoluji baɗɗi fayida hakkude ceerno Saydou gila toon to Madina Elhadj ha yetti Madina Gounass bisimilla machallah alhamdulillahi rabbil alamin hande kam hayso en dañani dawa walla ɓeesu ma en jaa e makko kam kabrem mon moƴƴi wallahi